kai adana ya be ito don gadana ya be ito don oh to masha Allah to Allah garte daga do onon bo garte do garoy do garoy do aye jatte do oh masha Allah aku mo nyallidiri jam to no gure no hande no wayrego on yambe no lawol no daloy don gure to alhaji en ben be yambe pelem to masha Allah dama min rawi di on hadal min oddamu to amma o majadata o higo ma to masha Allah to dale min odda min raw hello imidi goma do nyallirki imidi goma joni jawa im hedima jawa to dale awara joni ware assalamu alaikum wa alaikum salam don tauro men do de ru yawto do yawto adal akul dalli jamon jori darnde adalla jansago akumodo aw suka haro alhaji laggu en to alle inshallah karimo wonno kanko to haqiqa alle karimo min lilamma garwa alle min lilamma garwa jimmi anduma mi yima fa mi anduma lalle min lilamma masha Allah 2 hours later to sai don dillon to men bonnana on lokaci to masha Allah lalle amajun dungu wara lalle dungu yodi alamu yodi insha Allah haqiqa to jan sago lalle haqiqa sai to masha Allah darabana to ni masha Allah ne jetti bo Allah sa koy hayru kai suka mubariki fa to ba fara goddun do masha Allah hay tede to wodi masha Allah to masha Allah ne jetti bo to ga Allah ga so da ko to wodi do wodi masha Allah to Allah mubariki to masha Allah to Allah lawo to amin Allah ya rawon jam amin jam konno me alhaji to jam sago benana bo ona le to jam lalle insha Allah kuma na suka be barki ora ko kolle mami a few moments later suka barki suka macede haba suka kai ba sha Allah insha Allah kan ko hauta tun lalle an konon insha Allah masha Allah barakallah are kam wo are ketegi wo kai na masha Allah suka mafarki suka joncede to hari ga are ketegi garu fa kada dun kan yoma dun yo undume are garu gi ahwa ra ko kolle mami are ada telepon raru kai suka mubariki wa Allahu barakallah suka Allah wa mubariki ada cede ma ra cede gi ra cede ha suka mubariki Allah ta fara suka ibariki suka mubariki a few moments later to minani hukero ko bida amma gaskiya wadai in ala raruki ɗuma yanayi jawdi ko ɗume irara dai ba wayɗo jogaki gaskiya mi nana belɗum ɗum ko gaɗɗa gaskiya mi nana belɗum majjo min saboda to en daru jawdi kayri indi Allah en daru ni ba wayɗo jogaki e tarbiya kañum dareten gaɗeten joni nan en alu raruki mo jawdi ko ɗume gaskiya non no gaɗɗa mi nana belɗum ko seɗɗa nana belɗum maɗa joni nan ko hani nodda asen jodo dodo nana anu makari ba wannan no gadda gaskiya min na beldo ko sedda tunda wi wodi mo yidi mo wada sayidde gaskiya nodda mo hanko man nana kam wannan gadda min na beldo ko sedda min na beldo gaskiya nodda mo jodo mo joni nana hanko ma wadda mo yidi on
a sai wani ya kamata warwa. Hande dare hande goɗɗo yikon Allah. Nde dare hande. Ase